Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe a Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndede moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande kuiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jittake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof mboros holla en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon yo Allah rokken folde hande Guinée hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon en batta sonade ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya hen match hande o goɗɗum nani hen woni mo ganduɗa hirsi ko sehil mum toon to ganduɗa woni Seras ha tengti e ko fayi ko wiyete dawrugol banggue politique ɗum noon ko joni joni won sallahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe wiyankoɓe mbi ko recours illusoire ɗum noon fuɗɗortoɗen ko jayde Walfadjri Walf quotidien e oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide kayi Karim Wade wine nan recours kono oɗon recours holno jogori wade ko noon tigui woni namdal ngal ɓe mbi Malick Gakou noon kanko komo hooli hoore makko e faade tan e ɗiɗo sungoli caggal ɗum garen eko fayi jayde l'observateur e oɗo subaka ɓe mbi tan ko PDS kay oɗo saaha nani mbaɗa étudier ka mo ganduɗa woni ka Karim Wade ɗum ɗon noon faade tan ɗi sungoli kam wiyete ko wirtima sona goɗɗi kay hen fayete ɓe mbi kay baroɗe men de kay oɗo saaha nani parana faade e tan match mobɓe hakkude mobɓe e Guinée ko 17h wonata hande e kikiɗe oɗo garane jayde le quotidien kamɓe noon ɓe gari tan ko wiide guerre des trois woni tan guerre mo ganduɗa kay andaka oɗo saaha Pastef beele Diomaye Faye e hakkude muɗum Habib Sy e Cheikh Tidiane Dièye holi jogorɗo toɗɗede gam yaha tan e tan élection ji walla kamɓe ɓeɗon tato holi gonɗo hen meilleur profil garene jayde les échos e oɗo subaka wi tan ko Cheikh Bara Dolly Mbacké kanko noon walla mbiya tan Cheikh Mbacké Dolly kanko noon ɓe mbi tan no ari gueɗe makko e hakkude makko e Karim Wade saabu kanko oɗo noon o wi tan ko Karim Wade kay gueɗo ɗe ganduɗa yeni dow mum ne wawi wiide tan ko gueɗe makko arte dow makko saabu noon kanko o haaldino e makko guila ko ɓooyi kono noon o ƴettano hen welema saabu noon nde o wi Karim Wade yo res ɓiɗɗo Sénégal jeeye noon e galleji diine ɗi ha gayna woppa ko ganduɗa ko kañum woni kay nationalité muɗum française kay ko ɓiɗo makko baɗɗo raciste o tan dugde makko o dañani hen ko welimo ɗum noon hande so ɗum yani dow Karim Wade wonata ko bettimo garen tan ɓe mbi ko derby hakkude kay nawliɓe ɗiɗo woni hakkude Sénégal e tan Guinée Conakry garene jayde grand panel e konngudi Cheikh Oumar Anne kanko Cheikh Oumar Anne noon o wi tan ko toon to diwan mo Podor kay mo waɗan rassuré Amadou Ba victoire mo ganduɗa ko 96% wonata mataw noon toon to diwan mo Podor nomo wawi wiide o fawi toon koyngal ha paari kanko oɗo mo ganduɗa kay woni Cheikh Oumar Anne goɗɗo mo ganduɗa konngudi muɗum nani hen woni kay oɗo mo ganduɗa ete woni mo hakkille mum udditi faade banggue politique kanko noon o wi tan ko oɗo saaha kay ko fayi e violence yo sukaɓe mbattu hakkillaji mabɓe no fewi e ɗeɗon gueɗe mbasa nadde e banggue violence ha joni caggal grand panel garane jayde tribune noon ɓe gari tan koye conseil constitutionnel ɓe mbi conseil constitutionnel ne joppa peɗeli ha woro ɗum ɗon noon ko fayi e ko waɗa contesté ne heewi ten noon crédibilité mabɓe manayete darde mabɓe e tan tiɗgol mabɓe oɗo saaha kay ne joope feedendu ɓe mbi kay oɗo mo ganduɗa woni Abdou Mbaye kanko noon o wari tan ko sehil makko ni wiye Abdou Diaw toon to diwan mo Seras garene jayde libération koye gon felo yabɓi saabu arti tan koye ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe kulɓiniɗe dañde toon to Seras walla Sogas ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko kanko Abdou Mbaye ɓe mbi noon ko sehil makko tan o waddi ɗum ko hanki subaka wonno nden noon o yarimo caggal o tan lelnimo e leydi o ƴetti paaka o rewne dande ɗum noon o wasi fittandu muɗum ɓe mbi ɗeɗon gueɗe noon ne wawi wiyede tan ko ujunnaje 4 e téléphone bonɗo rendiniɓe kamɓe ɓeɗon hawo rewi noon ɗeɗon balɗe fo wiide so tottanimo kaake makko mo warmote noon ɓeydiɗo warodirɓe ande tan goto woni inniri goɗɗo ɓiɗɗo wadde noon hakkude ndeɗon hakkude ne wawi wiyede sinno ko gonga wonno wona ɗum rendintaɓe kono noon
noon seyɗani ne kewi ne heewi doole ngaren ha joni jayde Le Soleil ɓe mbi tan to ganduɗa woni yakro on sa chauffe ɓe mbi noon oɗo saaha kay koko ganduɗa ko hakkude Sénégal e tan Guinée ɓe mbi noon ko match mo ganduɗa kay goto fof ni foti tinnude koyɗe muɗum ɓurɗo fodde tinnude koyɗe muɗum noon ɗum ko yiyandam Sénégal tigui foti wonde ɗon Le Soleil are oɗo subaka garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal ɓe gari ko ha joni toon to Yamoussoukro ɓe mbi tan objectif mo ganduɗa yete woni pawaɗo ɗo e Sénégal woni slogan o woni ndam rek woni yo yimɓe gaño ɗum ɗon noon yo Allah waɗanin ɗum hande e ñalawma hande o hakkude meɗen e ɓe ganduɗa woni ɓiɓɓe Guinée ɗum noon match o jogorani wonde match bebɗo hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garen e hello men wongo garen noon toon to diwan mo Sogas ne ɓuuri andirede Seras ko kewi toon ko ne woni noon ko hulɓini hakkude sehilaɓe ɗiɗo ɗum ko hanki kewi mataw noon won ko rendiniɓe ko noon wona hanki tan mataw ɓooye hakkude mabɓe téléphone gonɗo e hakkude mabɓe ujunnaje 4 ɗe ganduɗa haalama kamɓe ɓeɗon ɗiɗo noon ɓe ganduɗa woni sehilaɓe ha kanko barɗo o amo iniri ɓiɗɗo mo wari o gueɗon gueɗe noon rendiniɓe kanko baraɗo o noon komo jogui sohnaɓe tato e ɓesgu kanko oɗo barɗo ni amo jogui ɓesgu e dow sehilaɓe ɗiɗo ɓe ganda jiiduno liggey e ko way noon mataw noon seyɗane naate hakkude mabɓe gueɗe kalis e téléphone e ko way noon ha goto o yooɓi fittandu keddiɗo o woni noon ko hulɓini ɓe mbi noon kanko hanki fo noon omo jileteno kono noon o wattidima nanguede o nanga noon ko to ganduɗa woni diwan mo Guékhokh ko toon tigui daɗi ɓe nanguimo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko noon ne wawi wiyede baɗɗo gueɗe ha gayni noon dogui nimsiti ko wanno ko to neɗɗo ni foti rentade ko ganduɗa ne waɗa ha gayna daña hen nimso saabu noon hakkude yimɓe ɗiɗo ɓe ganda ɓiɗɗo woni hakkude mabɓe ko wana gonga fotani wonde hakkude mabɓe ha kalis ne ara hen ha goɗɗum ne ara hen hande noon kalis bonni hakkudeji kewɗi ko ganduɗa woni téléphone bonni hakkudeji kewɗi ɗum ɗon noon ne foti ƴewtede hakkude yimɓe ɗiɗo ɓe ganda gilli woni hakkude mabɓe ha ɓiɗɗo innire ɗon mbe sikki neɗɗo innita ɓiyum mo añi walla mo ganduɗa dañani muɗum considération wadde noon ɗeɗo gueɗe ne wawno wonde ko ganduɗa rendintaɓe saabu hande somi tottima téléphone am mi tottima kalisam woɗi to nannuɗa ɗum mami woppide hen kono kadi mi wonta tottiddema kalisam e téléphone am saabu so ɗum ala e hakkude moɗon ñaɗata hane yettoɗo kono noon goto fof hollata goɗɗo o ko min ɓuuri wonde guerrier min ɓuuri susde saabu ujunnaje 4 kanko wawi dañde ɗum kono ujunnaje 4 wawa dañdemo hettiyankoɓe eɓiyankoɓe ɗo gudditen roɓɓindu jayndeli muɗen amin paada noon commentaire uji moɗon e miijo moɗon e tan to ganduɗa woni plateforme o yo Allah waɗanen jaami kisal hoto jejjite saaha fo noon woppude indeli moɗon e to koɗɗon to gongol ɓurata welde so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon Daba Aissata Ndiaye wonno heɗen noon to banggue caméra ko Djiby Dieng e Hawa to montage ko Ali Fall